hodum tigi tigi jokki ba Allah jibi sitay ko mintu woni ko bonni Allah ko wartala ko nyamata wala bani ma be do no jokkuno ma bi har ya hebaka wala bani lan non joni jaka ko sabu gondo mi wondi aina mer pedo anyiri ndari sabu leedi ko jokki mi leedi ko mayeten accen baysi andari ko biro ma sifani en ko sabu be dido no habuno ta fili si watti don non fi biro an tawa dun don faw ko yantu hore am min kadi yo non accia ke mi lando ma Umar gioni non hakkude ma dai Allah Umar hore koko wadi do ko fap ayi da yeli jombugol ummo ida yeli wontu dugole ummo kya bola ne Umar pelleti dun dono metti jabago dun dono metti jabago sai be ma makko be fop ko wadi do ko koko be jokki dun do fof mo wari ma fi leydi mo warani ma fi leydi o kata ma bi dam Ahmad naam andinte hande naam kala ko fi ummunadila naata jigongo jogani umungo ironku ide happo ma haa ma ko gonga wana ummu bonni kama makko be wadi ko kono ide wola taw ide wola taw fi ummu e nganda si mo wuri e so maaji kono mi yanno naam si mi andi tariga ango naam mi yitay ummu aw yon na andi non hewti ko mi yita ummu ay yitay ummu ummu maayi don kon ta yita taw ko si mo wuri mi wura mi yam si o maayi maayan taw yam a Umar du yo laban dan holi ben karam ko bay ko ben waawi la nyawde a Umar waday Umar Umar naam babiraabe ummu ben enene mo woni sabu biro ma e babe ma ka ankari non si ummu woni sabu ma haray abulani haray mi muli ko non mi jabe aw ko mi halanta ma ko mi halanta pi ngutu mara mo e man to da wada dum kan anani go si ummu no wuri da en darta darta e fo pera wada hakkune mo si ummu mayi kare ko yarla no fi Allah en dula wata got wata jabu mayi go sabu makko ketto no wurira an kadi bete sa mayi do ni ni hare amuli ani babe mayi biro mabbe fi'in hari ko antum be acci si a mayi ni ni hare amuli anani Ahmad naam mi andi sengo ma on naam yalla ande hewti ko jomba bay benji o ma tiji sarti jidi di mi andi ka hore leydi do ni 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 fi um ko sa jombi odo woni jombi ngray si mi andi tare gango mi yidae um donc din didi hewti ko demo wada e won ah da ko mi wala ne buri alala joni yalla hawre ndin sa bana fo menti poten ka chango lote den wairi lota
daro no yari nan nan ke ne jaga bene so kindu woindu ke wa sala yanto Aunty ngal lenen kono biro o wawata mi anyirande o jiwo orke bemma ko fodannomo ha newi si be mawbe wali may dun kadi mi anda ko hondu woni sombo be mawbe kono ella la me banay fere biske dun do mi faamar ko hondu be suborani oda be hakkimi dum mi dun do mi anda ko noni baba be makko ko mi subi nene makko yono suba demo kono ella la joni mi darna e yernay e kadi me woli ka julirde ha yobe acci soku gol ndu woyndu sai be sai yernay jabata yernay mi do fala no e yidu mi anda itiri woni kono ba alla ne woni do e yidi alhamdulillahi rabbil alamin Awa. Do no wodi ko maapini mi. Ba non Allah wadi mi yiyon do joni, hari mi do faala yawde ga mon. Ba Allah wadi joni mi yiyon. Jon tigiti jon, mi andinti na yon ko andudon. Awa mbale, idon andi. Eyo. Idon foduno la nagge. On anditi, nagge nge foduno la do ko mi dabbi to biddo mon gon. Baba, mi yagitali koni ko andi tata kadi. Koni ma fod mi foduno ma fi nagge. Kono fi momi foda maon andi on tigi mai o wali ke mai kernen o waye ton fudi tor setto setan terte dun non on fodam si tayi woni o mai mi namin o mayani on vami mi wallela mi hetta ko halduno den kon hidon ha don andi don foduno lan kadi goddum kadi o hon don fi ji wonda aisha on andi on ninno wallela ha mi jombamo andi ana on kadi babe mako wali ke mai da ko dun non babe mako no wiya babe mako wiya no kambe be o kila joni non on ninno o wali toto lan nene mako kanyun kadi e balan o kudde feu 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 kambe ko woni wo ko amadu hay si ko jogol ko amadu be noddata joni ay aisha ci be jogano de joni ko woni wo ledde kala ko woni ko amadu adano tabe joni non minani on ninno o wali toto lan si tayi woni o wallita kilam ba Allah wadi nene ji won dabbi gongal go haray dey ba Allah wadi be makko lati ke fure haray mi natta nene makko dey mi ngadi dey ka berde hanu ko dun dey ya fanko acce ba jabu dey ta to nana na madum o wada ko wi mi ko nga wata wallahi la e yo mingo mi tawna ka ka dow ba dun Allah wadi nano ni fanki akabir dey fanki ni fanki joni non so hey Bisous la reine, on va compter de 0 à 10. 0. Dépendant de la famille. Ana sigira sa jali matte bantu ha kune kala matte bantu gasi Allah nagi da kani goy inde eyo andani fini joni o depuis nanen ka areno de ka areno den do u fanno ma halan andi ka seno de ga changol to mi ino mere yaade fi yidu wala nene be halna men ko no woni jonno me yidi e ma be hala ni men histoire no woni de no tarika mawbe o ma ko no no woni dun do tarika mabbe aisatu na daka umaru ko jokkanodo depuis kande redu nene mako hon dum goddo no jokka goddo bila kande redu nene on tigi wow mi yali dum har ya hande wata wolu kan a to e ay sat na nana dum dum hari
nendara kanyum may modi mo kerna ko yekuto jaka ko gonga koko be jokki be ko fap o kambi woni sabunene umaru e babbe ma Allahu akbar joni woti andi dum jaka ko nyandego nene umaru babbe umaru taw e kerna ko yekuto taybe ukkondiri e fi leydi joni non babbe umaru ye jomboy biro ma tay non jaka ben yino laba mojjano kerno ke kuta wali moné babbe ngol moné ko be jombi ko be jombi oda kanyuma watti don e affaire leendi be wadi haabi woni sabu oda sabu babbe umaru jonno be yiltiti wohi be faala ronude nene umaru joni nendara ay tawdi kerno ke kuta e nene umaru kibe dari be yewtude nendara yetti undugal luubi be ma sur place inna lillahi wa inna ilayhi koko be anyi umaru fop koko be wadi umaru ko fop koko be ne fi inande ko fop jaka moné on depuis ko jaka dum non hari ko ka awwalu oti ngadina ni jaka be ko ni be way undo an andota ko bani adama ko dum yilete bani adama andota ko fimo koko antata hore dum don ko fawkati men immike don me yehi ha no kure men jodi me de yawtude mi jitoda goddo wara nene ma goddo wara babbe ma yaabi do on do wiya ko falda jombude min mi wi yo terto ummu fi ummu nawra me sinadu si o jokki ben don joni so jombi ummu be amata ma warde dan min do umaru ka min do do hakune Allah ko dum don adai mi gudi faleede yo umar itu hakile mun de ngaway ummu ah min de wana yebe war mo kadi ko hanki ko hanki hay ani ka sedu den don hanki menen kadi men iwru don tumi ari men jodi di don hanki me sedi don ha joni mi yitali mo joni hore dum don fop hore dum non fo umaru kanyun no habbiti tun e ummu e hore dum kadi e ganda si ummu wuri e si ummu may ka joni hore ko e ganda dum no umaru no habbiti tun kanko ko matum ummu joni si ummu kadi woni sab makko joni babbe makko woni sab kerno ke kuta woni sab babbe umaru nendara woni sabu nene umaru joni si ummu kadi woni sabu umaru ri hala don de tigi tigi mo yale min de ni ko fala ko mi fala bay tigi tigi on gonga en andasi ummu no wuri masi o wura kono walle ndire ha yewti den e umaru yewten umaru fi no yegitira fi ummu ka hakkile makko si yalla jabi o ti wade ber ko wayi en famo ndiri si yalla jabi Allah joni kono wonde wattinirde kadi fi yido golo biren bayda yi obi layi fu jomo ala barki wata wolde dum do siki ala barki wodo wetaaki ala barki la yiduma no ngako no goddo indataaki ala barki de yo wodo wetaaki kadi hubal fondanta wono fala defandu dem do defanda mo gonga no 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 sa fala mo defanda gonga bolan sikan kadi simo innima bawo ma joni nankadi subhanallah mo beno andi e mo beno andi nyama ko ka hundu ko watte na ka bobi walla de ka bobi tawe ko dum non tigi wonti Allah. Yeah, that do. That if I far wrong, heavy ke. No heavy joni, no pitoti din. Eke bewao. Nun don kansi heavy ke hara ile kikin he timi. Allah. Fi o jiwa. Inama Umaru mai don't fight that happy
hebi saibu ha joni nan dara lalan jabande he hande simi yehi lan nati tun landa pale umumo an no leli yanni mami yana umu mi artiramu hande min enen dara ko men natirta o ko men yaltirta o ma umu arta umbu ko ma arta umaru walike mai ko men fu dirnom doni umu no kajana nirito awi aya na bidon golle kala ko umu gerayno joni ko mi woni gerde o ko ma umu arta pellete ko ma umu.